yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV suka mawɗo debbo e gorko mo kala salminama woniri salminago teddugal en gartiɗo e yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa ɗe tawɗen mamiraɓe men ɓen tawi mamu men ɓe golli hen golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe jeehi wone mabɓe yalla yoma yaafo yaɓɓe yalla harnoɓe aljanna heddiɓe yo duusugo juut kono kadi en jettiɓe ganduɗa ko jaɓɓe janggude mi wiyani memmiltoɓe ko sukaɓe jaɓɓe janggude gandal ngal tampi hen dañi hen teddi hen kowoni hen eɗen joddiɗo e musidɗo men ceerno Ousmane Ba mo ganduɗa wona koɗo e galle he en jettimo en jardimamo e kala rewnoɓe ɗo sifa mo heewi addande en ko gandal mbew woni gandal koode ɗe ganduɗa ko enen ɓaleɓe ni mbiyen guiɗi ɗum yiide walla ɓurɗum wawde nafrade woni remoɓe ɓe awoɓe ɓe aynaɓe ɓe ɗaccigi huyi bawgal arti joni toɓa banggue aynaɓe banggue awoɓe liɗɗi ñalloji e ceenal mbaala e lugge fof koye gandal koode andete gandal makko ngal heewani waɗoɓe ɗum ɗo e nder Piindi TV en mbiyani ala yaha mum yalla yuma yaafo Abou Dembel Mbodj mo dondu Amel Samba on yano ha winde calendrier ji ngam wawde naftrade totti fedde ɓamtore Pulaar yerdore Diallo yalla yuma ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna ko kañen darino jaltini ngal ɗo gandal nde andaka nde ceerno Ousmane Ba nde fuɗɗiti ɗum nde mbime ɓerdam Allah hokki en dañi dono bawɗo hontude ngal ɗo gandal ko waɗi hen ko wona min setti ko onon yeeɓoɓe cetti ko jiiɗon hen e ko pamɗon hen en gattama ko ceerno Ousmane Ba mo ganduɗa ko ɗo e yoofo hoɗi eɗen jettamo eɗen jetta dennagal waɗoɓe gande men ɓaleɓe eɗen jettiramo wonde fodde duuɓi 6 ha duuɓi 9 ko ɗo honno tan o hoɗi o eggani o sostani nde gaɗa fof ma tawmo ɗon ɗum noon ko wiide e ɗiɗo dumunnaji ne heewi haalaluji woni yimɓe nattuɓe hen ɓe gona fannuyankoɓe ɓe jaafomi ha ko ɗum saabi almuɓe ɓe batti tampude almuɓe ɓe lolli battede commentaire uji batti windude neɗɗo jippoɗo hande janggo tawitake ɗon nodda ɗum numéro heɓata ɗum ɓawa janggo wayla numéro yoɓe tinno ɓe goppa ɗum ɓe jaɓa ɓe jangga gonga e gonga ɓe naftoro gandal ngal haalam ka heewi Djiby Dieng jogui caméra o Ali Fall montere ceerno Ousmane assalamu aleykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيئنا يوم البعث سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رب اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله رب العالمين ceerno Abou Samba salminama ayawo Piindi TV salminama kala ɗo pullo woni e leydi baba adama a salminama a juurama eɗen calmina wa pindinaɓe eɗen ɓe jarna ɗo kam ko galle men en calmini foof en juurima foof alhamdulillah a jarama no mbiɗen ni tan ko wasiya hoto hay goto heppu dañal ha naata ko anda walla naata ko wawa bandaɓe non jaafomi koɓe wondiɓe koɓe fulɓe koɓe yaadeteɓe kono noon bojji almuɓe no keewi oɗo saha joni ceerno Ousmane gatten koye sifa mbew koode nayyi ɗe ganduɗa ko heewi ko hen soomi hoode nde ganduɗa ko jeygol hoode nde ganduɗa ko leydi hoode nde ganduɗa ko hendu hoode nde ganduɗa ko ndiyam hol sifa mo gaddanta minen hande caggal jewte jawtuɗe yimɓe jangguen hawde ko paami naftori hen hol ayaw gaddanɗa min hande ko ɓeydanta min e ko ganduɗa ko alhamdulillahi rabbil alamina ɗum kam ko dalil nde Allah nuli nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko simtan bo hoɗo ndewɓe ɓeɗo foof woni annabaɓe woni rusul o rewi o haalniɓe ɗo ɓe ndewi e hoɗo ɓeɗe ndewdi e yimɓe maɓɓe ɗum wona dalil hande o wawa andude ɗo tagui e hoore mum ko jiɗmi wiide ɗon woni neɗɗo o a wawa andude hoorema so wona jeccitoɗa hoorema andude hoorema noon e andude honde hoodere daroriɗa ɗum wallanma kala koko natata ganda no natirta ɗum ndax nelaɗo sallallah alayhi wa sallam o wiyat elmu kulli shay'in afdalu min jahlihi woni andude foof ɓuuri moƴƴude wasde andude haydara o wi kadi noon neɗɗo one noon no mbawɗa andirde hoorema woni il faut jeccitoɗa hoorema ndax kala jibinaɗo na jibina e ɗe balɗe jeeɗiɗi jaggal dimanche ha altine neɗɗo wawa ɗon yaltude a wawa wasde jibine noon so wona jamma walla ñalawma walla kikiɗe walla subaka neɗɗo wawa yaltude e ɗum ɗon ne noon hono noon koode 12 jani koode 12 ɗi ene neɗɗo wawa hen yaltude ko hono mbita janvier ha décembre
neɗɗo wawa jibine ko yalti ɗen koode ɗen ɗon koode noon kala neɗɗo o ko jaggata walla ko waɗata ɗum wawamo nafde ko hen o andata hoɗo fayi hono yimɓe ɓe mbo kala hande nde Allah windi ɗum nama addani e ñalngu ngu gandantuma ngu ñalngu jibineɗa jana waktu waɗi ɓe gandantuma caggal futuro ɓe jibinte ɓe ko subaka ɓe jibinte ɓe ko ñalawma ɓe jibinte ɓe ko fajar ɓe jibinte kala jibinaɗo noon na addori hoodere mum koode ɗe noon na jani koode 12 hoodere kala na jani no darduyi waɗi koode ɗe gandantuma ko koode daneje waɗi ko gandantuma ko ɓaleje waɗi koode ɗe gandantuma ko ɗe ñalawma waɗi koode ɗe gandantuma ko ɗe jamma ɗum ɗon fof ma yimɓe gar e tableau he inchallah laɓɓina ɗum neɗɗo o pour mbawa andude hoorema mbawa andude ko jaltinta sadaka sa foti yaltinde sadaka mbawa andude ko poɗɗa wadde sa jani rendez-vous ji mbawɗa andu ko mbatta sa wondi ha e joom galle ma a wawa wondude e makko walla ɓesgu satti walla aɗa liggotono a wawa jande kayitaji ɗum ɗon foof ko abbiti tan woni andude eyyi Allah noon waati e koode o wi fala uqsimu bi mawaqi nujum wa innahu la qasamun law ta'lamun azim o wi mi waati e koode ɗe gandantuma ko koode 12 dogoje wallahi so on gandino ko ɗe goni ndax neɗɗo kala sa ari a ardat e hoodere ma o arti o wi wa innahu la nujumun o wi ɗum ɗon ko koode ɗe gandantuma ɗen pewnata yimɓe ɓe mawɓe ngola janga hanki ndene ɓe janginta yimɓe sa immima aɗa ɗanno ɓe mbiyanma sukku nde hoodere mane nawma ha e saare nde walla ɓe jooɗoɓe mbima nde hoodere ko e nde saare woni walla so lewru ndu yalti ndu niɓɓiti ɓe daari koode 2 jaadoɗe hen ɓe gandanma ɓe mbima ndu lewru ko 29 watta walla so niɓɓi ha niɓɓi ko 3 janta donc ɗum ɗon ko gandal ngal gandantuma wona gandal hande wona gandal hanki ko gandal ɓoyngal gandal ngal gandantuma idi annabaɓe idi rusuleji ɗi idi nelaɗo idi foof nden noon neɗɗo a wawa jibinede jalta e ɗe koode ɗo ceerno Ousmane aɗa huuto course aɗa werda aɗa waɗa halwa aɗa waɗa yeyat aɗa waɗa ramli aɗa waɗa foof kono hande o kala bandaɗo mo mbiɗa wiya ceerno Ousmane ɓuranimi ko yo waɗenam banggue koode ɗe ko saabi ɗum aɗa andi koode ɗe hande ni ɗumene listiharuji 3 dariɗi ɗi mbawa funtude ɗe koode ɗo ramli ko jiita ko ɗo ko hoko waɗirte wona leydi hoodere leydi idi ɗum majjum idi leydi hoodere idi leydi donc neɗɗo a wawa darande neɗɗo o so wona e ɗumen en e ɗum ɗon ne noon ko e naso he jaggata nasoji ɗi noon comme nono mbirumami ni ko nasoji 4 ma en gar hen inchallahu rabbi hono naso jeygol waɗa ɓe gandantuma ɓe jibinama ko nasoji mabɓe ko jeygol a wawa hen yaltude a wawanane hen hoorema haydara ɗum ko Allah hoddiri ɗum ɓe jibinama naso mabɓe woni leydi haydara ɓe mbawa hen ɗum Allah hoddiri ɗum ɓe jibinama naso mabɓe woni hendu ɓe ɗum haydara a wawa hen ɓe jibinama naso mabɓe woni ndiyam ɗiɗo noon ɗi peccoto e koode 12 ɗe ma en gar laɓɓinen hen foof gandinen yimɓe ɓe hoko woni hoodere neɗɗo e hoko hoodere nafata e neɗɗo ndax neɗɗo o hande kala koko mbawɗa jande ko hoodere ma laaɓi tan sa yehine ha woni e caɗele ko hoodere ma niɓɓiti tan waɗi ɓe gandantuma ɓe gimmota ko tan ɓe beddo neɗɗo ɗumenin so wona ɓe gandu hoodere ma neɗɗo o pour liggoma il faut anda hoodere ma ko ñalawma walla jamma ndax Abou Diop hande somi yiiɗi hawrude e makko il faut mi anda waktu mbo dawata waktu mbo dawata ɗo il faut mi anda ndax ko 8 heures arata walla ko 18 heures arata nden noon mbawanmi hawrude e makko ɗum ɗon noon wona gandal fijirde ɗum ko gandal haqiqa woni gandal ngal gandantuma ana andan nasogo neɗɗo ngo hoɗo ngo woniri ta so addanima haaju o wima waɗanam listihar ɗum lamdaki haydara so wona inde makko e yettode makko e inde nene makko e date de naissance makko ndax neɗɗo kala nde nde jibina tan ne jani date de naissance on date de naissance noon sa tiimi tan ma andu hoodere nde ndax ko hoodere rewre walla worde walla ko ɓalere walla ko woɗere walla ko niɓɓinde walla ko lamde ɗum ɗon foof hen gandata ɗum mbawa haalande neɗɗo o ko yahata ɗo e duuɓi 10 eyyi noon mataw haalde tewoyi o no moƴƴi kono wadde parti o kolla bandaɓe ne waɗi fayida no fewi alhamdulillah mbiɗa no ummindema par ce que ñantugal ma ngal ne waɗi no fewi ka kilifa mbiɗa no ummindema eɗen jetta Cheikh Amadou Tidiane Ba kanko ñanten oɗo wutta jettimon jardema no hanirtini en e ɗum ɗon ne noon ɗumini joni joni bourdiuji ɗi koɗi 12 bourdiu noon sa nani ɗum woni koode 12 ɗe koode hoodere idinde hen woni hamlu français na ɗum wiya bilier rewtude nde hen ko sawru wiyete taureau nde wonde nde ko jawsa o wiyete na wiye jumeau wonde nde ko sartan na wiye cancer wonde nde ko asat na wiye lion e français sumbula na wiye verse misan woni balance mayre wiyete balance al aqrab scorpion wiyete sagittaire al jadwa wiyete capricorne al dalwu wiyete verse
koode ɗo ni majje ngoni jamma majje ngoni ñalawma kaldal koye ɗemmal fayis lingu en yaare en fof e balance en calcul en fof ɗumen ɗo ɗum jaggi neɗɗo e sombo woni e ndiyam majjum jaggi neɗɗo o sombo e jeeri kancum jaggi neɗɗo sombo e jamma kanƴum jaggi neɗɗo o sombo e ñalawma joni noon ɗe koode ɗo ni nono jirataɗe ni comme mbiya janvier février mars avril mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre timmi sappo e ɗiɗi joni noon koɗe certi e koode tubakoɓe ɗe nde ɗo ko 21 mars fuɗɗorta 21 mars yaa ha 21 avril 21 mars ha 21 avril joni noon kala mo gandantuma ka jibinaɗo hakkude 21 mars ha 21 avril andu hoodere ma ko hamlu nde hoodere noon ne wiye hoodere naariyu bi mana hoodere nde nasogo ɗum jaggi ngo ko jaygol hamlu ko jaggi ko naariyu woni jaygol jaygol noon comme noon mbirumami ni nasoji ɗi hanki nane woni jaygol jani e leydi e hendu e ndiyam hen ko jawowo famde kono noon o tampinta haqqille makko eko yawti woni nde hoodere hamluɗo ko jaygol wonata ko keewowo mo gandantuma yimɓe cukkan bo tawi ko nudditowo tawi ko jahowne e wallu commerce ko mbawɗo jande jawdi tawino ko nuddittoɗo ne o jogoto rawhanuji o jogoto jinneji o jogoto fof ɗumen ɗo nde hoodere nde arande gandantuma ko wiyete ko kawkabu sayara ko mirrih ɗumen ɗo ne ko pecce e ñalɗi jeeɗiɗi ɗi mais ma en gar hen fof ha laaɓa inchallahu rabbi hoodere rewtude nde hen ko sawru wiyete no wiye taureau en français e français mayre noon kode jaggi ko mayre woni premier hoodere e leydi mayre jaggi leydi nden nde hoddiri comme noon nde hoodere nde jaggiri jeygol nde ko leydi nde jaggi jawsa o rewti hen ne wiye jimo noon ko hawa'i sa nani ɗum woni hendu hewɓe ko hen goni min o ko e hoodere hendu gonmi an hoodere ma nani e ndiyam abou diop abou samba diop ka gawowo ɗum ɗon noon sa yimmima e nde hoodere ɗo ne ko hoodere nde ɓurtari du kono noon nde hoodere nde ara jamma nde ala ñalawma caggal ɗum gara e sartan ko wiyete ko cancer noon ko jaggata ko ma woni ndiyam ɗe koode noon tawi ko e wallu dewgal ñanden mi haali ɗum ko mbawɓe tampude e dewgal tawi ko debbo mo gandantuma na resa no wawi tottirde ha tottira ko wawa tawine ko hoodere gorko jaggi mo wawi ɗannade de mais ɓurɓe mo wawa tampinde woni musidɓe makko ɓe mana ɓe gandantuma ɓen o ɓadodiri ɓen ɗon ɓe mbawi tampinde mo eyyi hoodere jeygol dal e hoodere ndiyam no heewi caɗele ɗum ɗon noon ko Allah waɗiri ɗum noon ala ko neɗɗo wawi hen comme noon no jibinirteɗa ni totteɗa inde wona an suuɓi ɗum ka cuɓanaɗo ɗum haadema arde wonno anani nden ɗon noon ha hande ne jagga ko wiyete ko qamar caggal ɗum en garat ko wiyete ko asad noon sa nani ɗum woni lion woni mbarodi eyyi mbarodi nde hoodere ɗo ko mbarodi wiyete mbarodi ni noon ko jaggi mayrene ko naari bi mana jeygol nde jaggi caggal nde gimmiɗa e jeygol ɗo hamlu sa ari asad ɗo ne e hoodere wonde wiyetede kawsu ɗe tati jaggi jeygol mbiɗa andi mami ar hen ha laaɓa inchallahu rabbi hono ɗe koode sappo e ɗiɗi koode tati fof na jaggi naso ngo gandantuma ko ndiyam walla jeygol walla hendu walla leydi ko ɗon ɗe piccori joni noon o lion ɗo ni ko hoodere sams woni nangue kono noon ko hoodere laaɓore ko hoodere nde gandantuma ko daradia ko hoodere nde gandantuma ko janode arsugue tawi a jibinama e ɗumen ɗo joni noon so en gimmima ɗo mbiyen 21 mars ha 21 avril woni hamlu gimmoɗen 21 avril ha 21 mai woni sawru ɗo ko ɓurata hewde ko rewɓe jibinteɗo nde hoodere ɗo hoodere leydi hawwa en toujours neɗɗo o so arata tan so ƴetti inde ta ko ndu ɗumenin o woni mbimana e nde lewru sowino ɗon o wonata heewi jibinde ko debbo sawru oɗo sa immima 21 mars gara 21 mai 21 mai sa immima ɗo mai hoko rewi hen wona juin jawsa o ɗo jaggi ɓe mana 21 mai ha 21 juin ko jawsa o jaggi jawsa o noon woni jumeau ɗo ɓurata hewde jibinteɓe ɗo ko seehoji gonata ɓe mana funeɓe no heewi jibidede hakkude mai e juin hewɓe ɓen ko ɗon gonata ɗum ɗon ko Allah waɗi ɗum ala ko neɗɗo wawi hen caggal ɗum ɗon noon ko garata ko en cancer noon enen foof eɗen nana ko wiyete cancer kono noon ko miya o jaggi joni sa immi 21 juin ha 21 juillet ko ɗo jaggata 21 juillet sa immimo ɗon ha 21 juillet août ɗum ko asad wonata ɓeɗo jibinteɓe ɗo ko jibine ɓe gandantuma koode mabɓe ko jaajata kono noon tawi ko debbo jibina hen ko debbo ɗayowo wonata bimana par ce que hoodere nde kono darorini ɗayo bimana haqqille o wonata timmuɗo
e toujours tan waɗat ko manque maɓɓe oɗe ɓe gandantuma ɓe gaddat koyɗe maɓɓe timmata walla goɗɗum so ari sa o wonat neɗɗo ɗayowo hakkude août e 21 juillet ha 21 août ɗon kam jibinteɓe ɗon tawi ko gorko timmo wonata kono noon tawi ko debbo o ɗesat manquede hunde o manquete hunde e wonat ɗayiɗo mo gandantuma hoore mum danaka ɓandu ndu dal softata hay tawi ko e dewgal o wonata mo gandantuma ko jooɗi ɗo toujours o janat caɗele e dewgal a faami caggal ɗum noon so en gimmi e asat woni lion garen ko e sumbula woni verseau français wiyata ɗum verseau joni noon août o ɗon e 21 août o ha 21 septembre ko ɗo jaggi turab o ko sumbula noon turab makko ko utarit o noon ko hoodere nde gandantuma ko hoodere lukkinde ne ko hoodere woɗɗude ne e dow asaman ɓe mana maɓɓe toujours gueɗe maɓɓe ko watta compliqué a wawata waddude e maɓɓe ndax ñadde yimɓe ko yimɓe jiiɓiɓe rando ko haajiɓe kala koko gadduɗa tan maɓɓe ɓe gaddat goɗɗum ɓe ceyfire ɗum ɗon très bien ɓen ɗon noon ko e sumbula o wonta sa ari ɗon sa immima e sumbula he noon garta ko misane misane noon woni balance balance sa nani ɗum woni ko peesirte e français a faami on ɗon noon ko hawayi wonata ɓeɗone ko hoodere maɓɓe ko hoodere hendu wonata ko yimɓe daraja kono gueɗe maɓɓe ko ɓurata yaade ko jamma ɓe mana maɓɓe ko yimɓe jamma gonata tawi ko liggey jamma janɗa a hewaten arsugue a wondaten yimɓe te ko yimɓe jinneji ne gonata ɓe mana koɓe yimɓe ɓe gandantuma ɓe janat rawhan e yimɓe ladde gonata a faami te soɓe ɗannima ne ɓe mbawi ɓoyde ladde a faami maɓɓe dal kala koko ɓe kolli caggal tan ɓe kolli ɗum caggal soko debbo ne yeeso tan soɓe gondi e debbo ne kala nde ɓe ceerma sa yiiɗi wota tampino hoorema wota yeccito caggal maɓɓe kam ɓe gacci ɓe gona ɓe gandantuma ko tampinoɓe hoore maɓɓe e ko yawti a faami sa yimmima ɗon noon garta ko acrab woni scorpion noon ko jaggi ko ma ɓe mana miya woni ndiyam oɗo ne ha hande noon kono ko ndiyam luggiɗɗam woni marih ko yimɓe ndiyam ɓe gandantuma hande ɓe mbawi jande ko kala e ndiyam eyyi woni ɓe gandantuma ko acrab ɓe mana ɓe ceŋoto eyyi yo oɗo noon sa ari ɗon oɗo sa immima e oɗo kawsu garata kawsu ko nar ɓe mana jeygol jedwa woni capricorne on ɗon ne ko turab jaggi woni leydi kono noon ko hoodere niɓɓinde ne mayrene ko fecce jamma ɗe garata woni yimɓe tawi ko gorko jibina hen ko gorko ɓurata hewde woni neɗɗo liggotoɗo jamma ɓe mana waliw Allah liggotoɓe e inde Allah kono noon ko koode niɓɓiɗɗe gonata hay goto wawaɓe andande haydara maɓɓe tan luccitto ko yimɓe ɓe gonata walla Allah no yimɓe niɓɓiɗɓe ɓe mbewani andande ɓen ɗon ko ɗo ɓe goni sa immima ɗo noon galta ko dawlu woni verseau woni hawayi ɓene ko henduɓe jogui ha hande tan ko mbiɗumami koye hendu ko yimɓe gandantuma eyyi ɗum arti ɗo huut noon woni poisson kam wawa wonde ko wona ma woni hen ɗumenin lingu wawa wonde so wona e ndiyam hen tan wawata wurde majjum ne ko ndiyam jaggi joni noon so en gimmama e ɗiɗo foof aɗa andi hande hamlu o ɗo ni ko hoodere ñalawma ko naari jaggini sa immima ɗon ne garta koye hoodere mbitede asat ndene ko hoodere ñalawma ko naari jaggi woni jeygol sa immima ɗon kadi garta koye kawsu wiyete sagittaire on ɗon ne hoodere nden ko hoodere jeygol ɓe mana ɗi tati pecciɗo ɓe mana koode 12 ɗe sa ƴetti 3 mbaɗɗa ɗum 4 ko 12 wonata ko nden noon ɗe peccori e keede koode 12 eyyi wona 12 woni nayyi coɓi 12 coɓi nayyi ɗen jalti hen jibini ko jibini ko yalti joni noon ɗumen ɗo woni bourdiuji 12 ɗi ɗumen ɗo wiyete naso al anasir noon sa nani ɗum woni ko jaggi ko neɗɗo ko nane mi wima noon neɗɗo o wawa jibine so wona ko e ɗiɗo nayyi gonata gona e jeygol walla gona e leydi walla gona e hendu walla gona e ndiyam eyyi joni noon ko ni koode ɗe peccori caggal ɗum ko ɗumen ɗo woni marih woni kawkabu sayara noon hande eɗen mbawi wiide hande comme oɗo ni ƴetten oɗo o woni dimanche woni sams woni jeygol o woni lundi woni qamar oɗo ko taridu oɗo ko talata wonata a faami o mirrih oɗo ko ɓurata hewde kankone ko alarba o wonata o ko alhames o ko aljuma o ko samedi wonata ɓe mana noonu ɗe jippori ni ko noon hono balɗe jeeɗiɗi ɗe balɗe jeeɗiɗi ɗe noon waɗi koode ɗe gandantuma laabi ɗiɗi garata e ñalngu comme noon no mbiyata 24 heures joni sa ƴetti 7 mbaɗɗa ɗum divisé par 2 hono wonata wona 14 joni noon 7 o wattumbo e 7 ɗumenin 7 o wattumbo e 7 goɗɗo wona 14 joni noon ko ɓeydete ganda 24 heures neɗɗo o hoko jaggata mbo ganda dak ko ñalawma liggantoɗa mbo walla ko jamma walla ko kikiɗe walla ko subaka wona 14 nden noon nden gandata neɗɗo o hoko mbawtamo par ce que nden inde ɗon inde Allah wiyete wahhabu
woni hande kala koko jiɗɗa wadde e makko tawi ka lorombo min noon mi liggaki e ɗum min koye moƴƴi tan ko mbaɗanmi tawi ka ballowombo e wallu hoodere ko ɗo gandata nden noon gandata kadi sadakeji ɗi jaltinantambo ɗi dak waɗi ɓe gandantuma hande ɗe koode nayyi ɗo woni ɗi nasoji nayyi kala nde nde kirsanɗaɓe dufatɗaɓe ƴiƴam a huddi hoodere mabɓe ɓen kam hoodere mabɓe yakkima ɓen ɓe dufantaki ƴiƴam kono hoodere ndiyam heewani rufanede ndiyam ɗon dawɗen ɗon musidɗo ceerno amadou hamady kañum ko leɗɗe jogui cukkugal amadou hamady woodi mo ƴeewani o wi ɗum an aɗa heewi ko kirsata jawdi aɗa fo ƴiyam sadaka ɓe o wi an ɗum jiganima yadani hen nden yeehi wodde ɓeyɗo ceerno famani wadde an gomɗinɗa ko wona neɗɗo foof wona neɗɗo kala rufante ƴiƴam waɗi ɓe gandantuma ɓe ko fuɗata e leydi tan funtinte ɓe mana hono maaro walla gawri walla ñebbe en ɗum ɗon so ari sadaka makko ko ɗum wonata waɗi ɓe gandantuma noon comme noon ɓe kirsirantake ɓe ɓenne koɓe kirsanteɓe waɗi ɓe gandantuma hande caɗele mabɓe waɗi ɗo tulni il faut dufanaɓe ndiyam ndax ɗum ɗon ko dalil e jani e alquran ko wiyta hus min amwalihim sadaqatan o yamir ɗum nelaɗo o wi ɓe sahabaɓe yoɓe tottuma sadaka to tahhirhum ma laɓɓinɓe wayna ko yuzakkihim ma ɓeydu laɓɓinde ɓe ndax jawdi ɗiɗi ɗi ko neɗɗo o so famani yakorat Allah ko waɗi ko yiɗa e makko hande riba aɗa andi ko ɓeydata halis kono moƴƴani sadaka ko ustata halis ko ɗum woni ko moƴƴi ko Allah e makko ala logique a faami joni noon ɗum gandata neɗɗo hande saɗa ɓeyda saɗa waɗa riba aɗa wawi jande tawi aɗa liggoye hunde aɗa waɗa riba a tegame lawol a sowa tan ɗum ɗon wona ko moƴƴi wona ɗum Allah suuɓi joni noon jawdi ma ndi ndi joguiɗa ndi ha kawridinɗa ndi Allah wima funtin hen sadak ndax ko ɗum laɓɓinta ndi ɗum ɗon noon ɗum ɓeydata halis ha yaltinde askal en sadaka ma tampa ko ɓuuri famɗude ko ɗum mbatta misal mbo tottanmami oɗo hande ni ɓe gandantuma kawridini ha heewi jaltinta hen sadak ɓe mbawa ɗano kala ndeɗo ɓe leeli ɓe miijo ndax waaji o yoɓi kam haalisam ndax waaji o ɗumenin kam o mo gandantuma noon jani jawdi makko ha hawridini funti hen sadak on kala nde nde leeliɗa noon Allah e makko wona hasard eyyi o ɓeydat jawdi ndi moƴƴani e makko o ustat jawdi ndi ɓeydo e makko eyyi ko ni Allah waɗiri ɗum joni noon caggal nde gimmiɗen ɗo ma en gar ko gandantuma ko wiite nasoji ɗi foof inchallahu rabbi comme nasoji ɗi en gandiniɗi garene ko wiite ko khatimu souleymane hande noon khatimu souleymane gaddanmaɓe bisimillah khatimu souleymani ko e lasrariyanke mbiteɗo musabbah bimana ɗumen ɗo neɗɗo na hen faje ndax neɗɗo o sa haalnimo nasoji makko ha paari ngal gandal min mi suuɗani ngal tak komi ganduɗo ngal waɗi ko gandantuma noon mi wawa ɗum haalde e écran ndax ko liggey o woni lamdaki ɗum eyyi ndene mbanmi ɗo émission o ko ɓoyani sernaɓe hewɓe daali amam ko taki aɗa laɓɓina ɗumen ko taki aɗa mbimiɓe neɗɗo o saɗa jangguina a waɗat pratique ɗo tubako o daɗi en ndax tubako o hande so fotimama andu lamdota ko ma inde ma de o wiyanma addu carte d'identité ma tan sa tottimo carte d'identité ma o andat oɗo hono wiite ndax ko ousmane o wiite so wiyama ousmane dadde naissance makko ko hoko le 10 ɗumenin duuɓi ɗumen ɗo ɗum woni ko laaɓi ko neɗɗo o saɗa totta tottugo ko laaɓi ɗumen noon wiite khatimu souleymane khatimu souleymane noon ko inde Allah jeeɗiɗi jaggi inde idine nde ko wiite fardu woni nde hoodere ɗo eyyi hoodere nde noon waɗi ɗi gandantuma ɗe ko 5 dame 5 jani 1 2 3 4 5 ɗi mana joyi jani cati joyi waɗi ɗe gandantuma noon no jani jeeɗiɗi ha jeetati comme ça daari drapeau Israël on no jani jeeɗiɗi ha jeetati fulɓe mbiyanda ɗum faddude ndaw eyyi faddude ndaw ɗum noon wiite fardu koye arabe ɓe guitti ɗum o wiite jabbaru o ko lacce tati janɗo alif poɗɗo mbo woni jabbaru o mimɗo wiite sakuru o wiite sawabu o wiite zahiru o wiite khabiru o wiite zakiru ayi ɗe inɗe Allah jeeɗiɗi ɗe souleymani joguino na régle hen probléme aji makko bimana hen ardino yimɓeɓe ardi hen jinneji ɗi ardi hen huma benne kala mo jiiɗa hande ko ɗumen ɗo wonno e feggere khatim souleymani feggere noon comme no misal ni hande aɗa wawi liggade khatim o mbaɗamo to dow aɗa wawi liggade khatim o kadi tawi ko joom hoodere nde gandantuma hande ko janɗo bimana annore hono mo gandantuma hande couleur mum ko ɓawli walla ko zone ɗi walla ko randwi ɗum ɗon a anda ɗum ha para caggal ɗumen koko tottirɗen darso o nden noon gandata ɗe inɗe ɗo ndax ko to dow wonata walla a nanna ɗum e nder feggere ɗeɗo feggere sa haɓɓanide neɗɗo tawi ko joom rawhan tan mbimi de rawhan tawi noon rahaka ɗum no wawi ittade tawi mo gandantuma hande arsugue makko ko fiɓino e leydi ndi ndi o wondi no wawi firtade
tawi mo gandantuma hande ko jan firtade bi mana udditade tawi mo gandantuma hoore mum hande affaire rawhan bi mana jinneji namo tampini ha ɓurti ɗumen ɗo so lotama ɗum udditto hen joni noon ɗe inde Allah fardu woni goto Allah inde Allah wiitende goto ko kanko tan Allah tan jani ɗiɗaɓel ngel woni jabbaru woni kanko tan sañi kanko wawi wiide min waɗi ɗumen hombo wawi wadde ɗumen ɗum ko Allah tan wawi ɗum sakuru woni jetteteɗo Allah tan foti yettede hay goto fota yettede sawabu woni joɓowo hande so yimɓe mbaɗi ko moƴƴi joɓowo ko goto woni Allah subhanahu wa taala zahiru woni peñɗo saɗa mbo yi walla sa yiyani mbo Allah naɗo khabiru woni mo gandantuma hande kala koko mbatten ha ɗo joɗɗen ɗo eɗen mbaɗa émission Allah na hen huccitini ina daara zaki woni mo gandantuma ala bawɗo mo ƴoññude ɗe inde Allah noon ko ɗe jagga ɗe piya e khatim joni noon khatim o kañum woni ɗo ayi hoodere nde mayre woni ɗo cate tati ɗe mayre woni ɗo mim o woni oɗo ɗumen jees o woni oɗo cate nayyi ɗe woni ɗo ha mawɗo o woni oɗo fa o woni oɗo joni noon ni sa nanniri ɗum ni ha tari deuxiéme o ko ɗo ƴettata woni fa o on battinta gayen joni hoodere nde ko gayen nde wattinoyta so woni jeeɗiɗi ko ɗon nde wattinoyta ayi oɗo khatim ɗo ala ko neɗɗo liggaki hen kala ko jiɗɗa e teddugal Allah nama wawi waɗande ɗum e o khatim ɗo na jani noon kadi noon no mbirumami ni wona garɗo e ma kadi ligganoɗa mbo ndax waɗi ɓe gandantuma koode mabɓe kattanani o khatim ɗo eyyi yimɓeɓe no ɓe ɓurodiri ni ɓe jolɗi ɓe daɓɓiti ɓe ɓawli ɓe danwi ko noon yimɓeɓe cirtiri e foof jafuɗa ceerno namdal ñande wonde noon ƴantamami ko goɗɗo min mi wona fanniyanke ɗum ɗo ɓurɗomi gandal ɗum ɗo kañum wawi yaltinde ko woni e nder hen ko so tawi nen ɗo ko dabɓo foti wannede ko towi holno mbaɗirantamo beele a ɓeydantamo duwaw walla eyyi tawi ko on ɗon comme noon no mbirumami ni ga en kibbittoɗen tan daren hoodere nde ndax neɗɗo o a wawa wiide ɗiɗi tati compta il faut puɗɗoɗa e gotel konte ko e gotel fuɗɗori konte noon kala nde nde jani gotel limo fuɗɗoto koye goo sa jani gotel sa ɓeydi hen 0 hono wonata wona 10 wona sappo ɓeyda hen 0 goɗɗo wona hono temedere ɓeyda hen goɗɗo wona hono ko noon tan yehirta joni noon ngel toɓɓel gotel ngel hono Allah fuɗɗiri bi kana ma kana wo bi kana ma sa yakun woni bismillahi rrahmani rahim Allah no fuɗɗori ɗum ƴetti toɓɓere ɓurde famɗude fof alquran fof hande renda waɗa e bagara fof renda waɗa e fatihatul kitab fatiha o fof renda waɗa e bismillahi rrahmani rahim bismillahi o fof renda waɗa e nden toɓɓere nde gandantuma ko nden woni haqiqatul muhammadiya ɗum ɗon noon pour neɗɗo o anda ɗum il faut anda ɗo immori mi wima neɗɗo a wawa andude hankima bimana hadema andu janggo ma il faut ganda hanki ma ha para ndax hanki neɗɗo watta neɗɗo o janggo makko eyyi ɗum ɗon noon il faut kibbitoɗa ha ganda hoodere neɗɗo nde hoɗo nde darori ganda naso makko hoɗo darori caggal ɗum ganda hono liggirtota mbo inde Allah he Allah jippini inde 99 heddi wotere nde gandantuma ko ismullahi al azam wiite nden ɗon noon waliwaɓe Allah ɓe waɗi ganduɓe ne kewɗe kala haaju garɗo haaju ɓurɗo mawnude kala noon o wawi wonirde so ari aɗa wawi humtondemo waɗi ɓe gandantuma hande pour présidentiel sa yiɗi ɗum walla Allah tottuma poste walla aɗa liggotono e gotel a tottaka daraja ndax waɗi ɓe gandantuma probléme aji mabɓe foof ko wasde ɓayre tan mais liggey mabɓe ɓe ɗum mbawi ɗum ɗonne noon il faut yimɓe kuccita hen ganda oɗo hoodere makko ko hoko ndax neɗɗo hoodere mum na udde min o hande ni somi immima pour immude uddude hoodere ma kala nde nde gandumi dadde naissance ma somi waɗi ko bindanmi somi darima hen mi udda hoodere ma eyyi waɗi ɓe gandantuma hande noon kala koko ɓe liggi ko cogo wonata hen ɓen ɓe jani ɓayre kono ɓayre nde nafani ɓe wadde ina heewi joni ɗum kalanomi nane fuɗɗo ma jibi ya fom to banggue temps ɗum kalanomi nane liggotoɓe almuɓeɓe tampi hen won hen goyi hen kaali heewi cowuji eyyi ɗum ɗon noon ko addi ɗum la yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamuna neɗɗo ganduɗo o janggi ɗumen min ko manmi ko ɗo e ɗumen e jawdi pour mi janga ɗum mahi galle pour jangude ɗumen ɗo ala ɗum yahani hen so ɗigguinima a jan hen nafoore joni noon an hande sa yeehi hôpital to waɗi ɓe gandantuma hande ɓe mbiyata koɓe médecin ji te ɓe gona médecin ji wonniɗo comtidana il faut cikka ko médecin walla ko docteur walla ko professeur gasi te neɗɗo o pour paja neɗɗo il faut ganda caɗele makko comme no mbirumi ni ñanden tan woni mbawa wadde listihar neɗɗo il faut ganda o hoɗo immori ndax koode makko ko hoko naso makko ko hoko hoɗo immori nden mbawata mbo wallude o khatim noon ko liggeteɗo mbo waɗe feggere
tawi ko debbo mo gandantuma ko janɗo jinneji on nena wawi safrede ɗo tawi ko debbo mo gandantuma ne nani e dewgal ngal welani o wawrani e joom galle makko ɗum ɗon a wawi safrede ɗo tawi komo gandantuma nena ɗanni ɗannal ngal ɓooyi o horima yiide musidɓe makko ɓe mana hay so jani kayitaji o udditaki ndax hande Europe waɗi gonɓe toon kewɓe jogui kayitaji de mais ɓe mbawa ñibde e liggey lewru walla lebbi ɗiɗi ɓe mana kala ndene ɓe jooɗiti kala ndene ustete ko mabɓe gustete ndax ɗum ɗon ko jaam taw ko wawɓe taw ko mbawɓe ɗum wona jaam ɗum ɗon il faut neɗɗo yeccito ɗum ɓurɓe hewde noon ko tegataɓe ɗum woni ɓeɓe ɓe gacci ɓe caggal ga en ndax jolfo toujours wiyat ko rey say mbokk say noon jeex hande waɗi ɓe gandantuma hande tardement mabɓe foof ko musidɗo mabɓe tigui ɗum ndax aɗa wonno e galle a jibinama dimana bamma no joguino rewɓe ɗiɗo walla rewɓe tato joni mo kala daro wiya ɓiɗɗam daɗata ɓiɗɗo goto o so daɗi te yimɓeɓe bokkani hono ɓe garori ɓe bokkani arsugue neɗɗo o wawa fodde e neɗɗo arsugue an momo jiɗɗoɗa yumma e baba sa wawa fodde e makko arsugue hande ɗo puntirɗo ɗo hay tawi koɗo gotel ƴiƴam mon ade en mon jiida ɗum ko gueɗe Allah joni noon ɓen ɓe daroto koye kala pour ñifde hoodere neɗɗo wiide joni oɗo daɗima ɓe mbawa wadde ha on hebte ɓe jakka teppata ko oya yo yanɓe produit gasi Allah dandene yo Allah dandene ɗum ɗon noon ɗum ɗon foof na réglé ɗo inchallahu rabbi ala kulli haalin kam e waɗi almuɓe ɓe gandantuma hande hewɓe surtout ma Guinée Bissau en Guinée Conakry en hewɓe nakam nodda nakam lamɗo inɗe Allah won musidɗo goto wiimi yofta neɗɗo ay wawata yiide mo joguiɗa ko janggoɓe sernaɓe kono aɗa jogui sudtoɓe ardoɓe jamma ina jangga yiiɗa yiyede ko saboto ɗum ɗon ko saboto ɗum woni neɗɗo o hande saɗa haala tan arab ko wiyata kallam to oraf woni haal gandeɗa hande neɗɗo o so haali ko waɗani maîtrisé yimɓe daroɓe ɓe na gandi ko haalta ko ndax ko gonga walla wona gonga ndax hande neɗɗo mbawɗo timde ɗumen haalanma firanma haalanma koode sappo e ɗiɗi ɗe no ɗe darorto e hoodere kala no arirta wawma haalande nasoma hoɗo woni wawa on namo wawi haalande goɗɗum waɗi ko gandantuma wawa haalede écran eyyi ɗum ɗon noon ko caggal nde timodirɗa e neɗɗo o tan ha mbawɗon haaldude nden kalantama ko heddi ko eyyi mais noon kam gandal ngal kam vraiment ko tampagal vraiment ceerno Ousmane somi dañi goɗɗo mo wona min mbawɗo faccirde ha feewa ma ɓo yaaje musidɗo wiyami tamon gasegel nane kono noon nde ɗo windande jeeya hunde foof nde wonno wona ko suuɗa ɗum noon mboɗo andi hayso mefta tan ma e mbat musidɗo kane so kojomaji 5 uddi tan yewtande eyyi caggal ɗum ɗon nde noon ko garatmi hande ko gandata ko gal gandal wona caahan hande sa calculi woni naari oɗo mbo mbimami woni naso jaygol oɗo sa darimo mbo ari 126 e alquran oɗo sa daari bimana turabi na ari nogas e alquran sa daari hawa'i oɗo ni na wiye ri oɗo mbo ari jakormi laabi nogas e tati alquran oɗo ni ma'i woni wiyete ndiyam ona ari 63 o ko gurdam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam capanɗe jeegom e tati nden noon ganda nelaɗo woni foof hande kala koko tenka ko e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam te kala koko jani ko e nelaɗo janiri hande khuliqal kulle shay'in min al ma kala koko wurata hande ko e ndiyam wurata wawa wasde ndiyam nden noon ɗum taki Allah jippinta ɗum e alquran waɗi ɗum ko duuɓi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam joni 126 o e o 20 o e o 23 e 63 sa calculi ɗum ko wonta 236 236 noon jaggi inde Allah witende kun fayakun eyyi kun fayakun oɗo ni o jaggi nasoji yimɓe ɗum taki kala poɗɗo arde aduna hay tawi ko balɗe ɗiɗi guurata ma ar te sa arine ma arde e ɗe koode nayyi a wawa hen yaltude alquran wona caahan koode wona caahan ɗum ɗon il faut ganda ɗum mbawa ɗum andu te nde inde kun fayakun kun oɗo ni ko 70 wonata sa calculi mbo oɗo ko 80 wonata o ko 2 o ko 10 wonata o ko 20 wonata o ko 6 waw o ko 50 sa calculi ɗum foof ko hawrata ko 236 joni ittu oɗo deeɗo mbaɗa 3 mbaɗa 6 hono wonata 9 woni sirru Allah eyyi hande kala koko dari ko e 9 dari ñanden en jewtidi ɗum kalan mami mbimami chiffre 9 hande kala neɗɗo liggotoɗo kada anda waɗi ɓe gandantuma hande ni ɓe mbatta basé wu e koode neɗɗo walla e naso neɗɗo mais hande ar tan kalnaɓe haajuma kala inde ma ko e nde o sirru ɗo ɓe liggoto ɗum ɓe kiisoɓe jeyata e o sirru nofto foof liggete caggal ɗum ɗon noon saɗa yewtide e yimɓe aɗa wallodira e yimɓe il faut jana ko tottuɗa ɓene par ce que gandal ngal wona wemgal kono noon il faut yimɓe mballe dak ko e caɗele goni joni noon on mo gandantuma hande nani e caɗele haaju mum tiiɗi ɓe mana arsugue mum tiiti e leydi ndi ne woni ndi mbo liggo mbo hoori jande mbo wawi liggade la ilaha illallah muhammad rasulullah oɗo ko liggoto ɗum ko 900
45 bi mana 945 945 nak inde tati inde Allah tati nani hen inde idinde nde ko alhamdulillah nde wiite wonde nde ko fattahu wonde nde ko razzaqu ɗumen ɗo sa waɗi ɗum hisab a calculi ɗum bi mana 945 jaggata ɗum woni hamsatun hamsatun o oɗo ko 600 o ko 40 o ko 500 o ko 5 sa calculi ɗum wonta ko 945 kala haaju mo mbawɗa jande sa liggima la ilaha illallah muhammad rasulullah liggima ɗum balɗe jeeɗiɗi Allah nama wawi wallude hen soko dawgal mettugal Allah nama hen wawi wallude ndax neɗɗo wona foof mbawɗa jotodirde waɗi jiɗɗo jotodirde ma o wawa o ala o wawa no yoɓiri pour l'istihar joni on ɗon o tottama ɗum e ndigal mo wawi liggade ɗum caggal ɗum ne emo gandantuma hande na wajana lawol mum no tiiɗi ɓe mana o liggima o daari passeport o daari fof mo funtema ɗumnene e lawol ngol satti mo wawi liggade alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum oɗo ko liggotombo ko 484 484 o kala haaju mbo wawi jande so Allah jaaɓi Allah namo wawi hen wallude ɗumen ɗo komi tottirɗo ɗum talibaɓe ɓe gandantuma ɓe noddanma ɓe wawa hebdema ko dokkal caggal ɗum ne noon inde Allah wiitende latif latif noon ko ɓuri hawnade hen woni inde Allah hawridini e inde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam eyyi ɗum hawrata 129 allahu sa calculi ɗum ko 66 ismu jalal wiyete woni 66 duuɓi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko wuuri ko 63 joni 66 plus 63 sa jaggi ɗum ko 129 wonata woni ismu latif woni inde Allah mawde de joni noon ɓene mbawi wadde 129 o ɓe mbaɗa mo jeeɗiɗi hawrata ko e temedde jeenayyi e tati ɗumen ɗo kala liggey kadi mo gandantuma nani e dewgal ne dewgal mum welani walla mo gandantuma na jambita e caɗele e ɓandu mum hono wallu caɗele ɗum tiiɗani ɗum ɗo fof no wawi liggade e ɗumen ɗo te battane moƴƴe kadi janata te Allah ma tottumo arsugue ala kulli haalin ɗumen ɗo kam komin gokkuɓe ɗum yimɓeɓe tan inchallahu rabbi a ceerno Ousmane a jarama mi wino lawol ma ngol moƴƴuno ko ɓurɗomi gandal bawɗo namnat ɗum ɗo kadi mami ƴewane ɗum goto fof ne jogui ko wawi mi wona fanniyanke ɗum ɗo hami yaltina namne ɗe kono ko kalta kono laaɓi ñande wonde ɗum ɗo jaari nawde saluje nokkuji mawɗi saluje nokkuji mawɗi beele bandiraɓe mbawa ɗum hutorade ɓe ganda ɗum ɗo wona gandal cakan e wiide kadi bandiraɓe sa tini no wayno kalden sa e sa foof yaltoɓe jaa nokku wona e wadde ɗum ɗon mbako ceerno Ousmane jangguinimi tawa kadi jangde nde ɗiggani eɗen mbasiyoɓe gandal janagal ngal neɗɗo ƴetti tampani sa yiiɗi hebde hen yo jarane woto ƴeew ko suka ka mawɗo walla komi hinde naggam kominen jeeɗa naggam o yo jarane ndewa e makko ɗo heewi ho heeɓi ɗo anne nde waɗan keeɓa gandal ngal ceerno Ousmane a weltanama hol konngol panta e almuɓe ma kadi e mawɓe jaɓɓe janngude e maɓe haa ɓe mbimi joni ɓe yahoɓe no kuuto inde ma e gandal ma taw kadi janggani e maɓe e alhamdulillah ko yettere Allah neɗɗo janggi kono andinaka neɗɗo janggi ha tampi horima andu gandal koto Allah ndax Allah woni al alimul khabir alim sa nani ɗum woni joom gando ɗum ɗon koye ismu Allah itta bi mana kala ganduɗo ko Allah andinma ngal gandal ɗo min ɓawlani hen reedu mais noon neɗɗo kadi wota yi ko winda tan mbiyaɗa ɗum waɗana neɗɗo ndax sa anda rawhan makko a anda kuddam makko a anda hoodere makko hongu ñalngu wonata mbiyaɗamo ɗum waɗana aɗa wawi lorde mbo ko woni base o foof woni jaaha ha ganda sa andi mbawa wadde minen sa noddi min ɗumen ɗo ngal gandal min mbawa hen wadde million ngaji kadi miɗen jangga min ƴetta foof kadi min beddo ɗum e internet ɗum min mbawa ɗum wadde kono noon ma yimɓe ballodir so Allah jaaɓi inchallah rabbi ala kulli halin in uridu illa islah almastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir caggal ɗum waɗi ko ɓeydanmi hen eɗen ñagano musidɗo men o gartirɗo baali ko ɓooyani o addi ko heewi machallah Allah okkimo ne o yeehi no Mali ko ndende o yahata ko nawri hay tawi no heewani o arti o addi ko heewi mo ñagane ko jaggi machallah yimɓe jiiɗumen e ɗumen en woni beltal Pulaar ne yimɓeɓe kadi gartira haqqilleji mabɓe ganda kankone o journaliste gonɗo toya foof ko gotum yimɓeɓe fulɓeɓe ko poti wallodirde o jamano ɗo ndax fulɓeɓe na mbareɗo kala e kala leydi ndi jaaɗa ala pullo jiɗaɗo ɗon donc enen hande ko doole men alquran ko wiita wota poɗodire Allah wi wota poɗodire so on poɗodiri doole mon jahat te yimɓe kuloɓe wonɓe cuusat on nden noon enen foof gonen gotum kankone mo ñagane koko arti ko yo jingbo ndax neɗɗo o addi ko heewi jigani ɗum yo jigbo wona ko gandantuma hoore mum ko nafoore fulɓe foof wonata barakati seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a jarama ceerno Ousmane Ba ɗo cekkiɗa haal ɗo ko garten haqqillaji meɗen
gonɗen koye sahaji paɗɗi ɗi gonɗen e yimɓe habdiɓe heeɓe ko welani haalde usten coowuji ɗi e réseaux sociaux ji ɗi e haaluji bonɗi ɗi ko koye men tan kaldeten musidɗo mo ganduɗa ko kanko woni gadduɗo jawdi o yallah hokkuma hisnude ɗum musidɗo kalɗo o haalde ko gandal jandiyankagal ɗo fawi ko sarɗi o fawi ko ɗum woni lawol jandiyankagal jippaki aybinani yennani wiyani ko ni jandiyankagal wi sa yeehi namno ni so goɗɗo ƴetti watte goɗɗum ko kañum watti kono noon ko wiide yo Allah yiife ndiyam ɓuɓɗam woɗɓe rewɓe caggal ɓe ina duñeto ina kaalaga moƴƴani e men nafata leñol ngol nafaten ko en kewani nanodiren paamodiren jaaden gollodiren noon a jaama ceerno Ousmane min jettima ha lawol ngol sallahu alaihi wa sallam inchallah rabbi shukran